weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Sinthiou Malema ko on waktu yoni ha to Sare Koli kabruji mene ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal to Kafountine kene wona temedere e capanɗe jeeɗiɗi e joyo taw ko yinnoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ko ɓen a nanga toon to leydi Mauritanie campagne ko fate banggue dépistage taw ko haɓade ñaw biteɗo cancer du sein kon woni ko fuɗɗi e nder leydi ndi kala to leydi Mali remoɓe bukki woni wiro kolliti so tawi laamu ngo waylani jaɓɓal gona yeeyoɓe bukki mumen caggal tampere ɓuuri wawde dañde hen ko fati e banggue dañala to leydi Guinée Bissau Oumar Sissoko e mbaalu joɗodima hanki e ɓen taweteɓe fedde wiiten FNDC nde leydi Guinée Conakry to Guinée Bissau médiaji privé kolliti metti mumen no fewi jiitaki koyemen e laamu heesu argu ngu caggal nde ɓe kiiɗono e laamu Alpha Condé to Burkina Faso ñawore ɓen tuumaɓe wargo Thomas Sankara wonno ko hanki dittinama ha nogas e joynduɗo hen lewru kabruji men manawena toon to Côte d'Ivoire kame Nigéria ha to RD Congo kame Tunisie ha to Ghana kame Cameroun musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Samba Ba to Sinthiou Koli ko miñuma duttiɗo Ansatu Ba to Sare Eli Mala Gambi ko ɓiyuma duttiɗo Salimatu Ba to Sare Kendinga ko ɓiyuma duttiɗo Ceerno Ba to Sinthiou Koli ko ɓiyuma duttiɗo Kumba Diawo to Sinthiou Koli ko joom suudu mum duttiɗo Ismaila Jabil Ba to Espagne ko musidɗo mum duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo Sinthiou wuranaɓe kono kadi Koli kañinaɓe kono kadi Ségora hafema Sare Suuna Bilaman Sare Kendinga Sutubanaɓe dendagal Sare Kolinaɓe kono kadi Sinthiou Malamnaɓe kala ɓe ngullo ɗumen jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue joom galle mabɓe hen banggue musidɗo mabɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyeteneɗo Djibrilu Ba ɓurnoɗo andirede Keɓa Ba yalti aduna ñalawma hanki altino toon to Yero Bawo wira alet wira talata hande o wira talata hande o to Sinthiou toon to Sare Eli sandugo yaltiri aduna duuɓi capanɗe tati e jeenaya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol Ceerno Habous Diallo nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmedi e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala weltare ɓiɓɓe fulɓe kame fedde heblo sukaɓe Afrique kala ene nelda duwaw musidɗo men biyeteɗo Ismaila Jabil Ba mo ganduɗa taweteɗo e fedde heblo sukaɓe Afrique toon to Espagne kam yetti Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko gendiyanke jiɗɗo kawral e dental pulagu Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekoni joguiɗo seedantagal mo ha timmi Maître Adama Baldé ne jogui leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni Maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe ɓayre to banggue jeygu ɓayre to banggue yiɗede worɓe ɓayre to banggue yiɗede rewɓe e ɓayre to banggue golle kala Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen ronkuɓe hebde kayitaji e ɓen ɓe arsigaji men uddi Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen kadi saftoraɓe dewle to banggue rewɓe to banggue worɓe kala omo yawrani ɓe rewɓe wonduɓe e gorko seydani walla gorko ladde
maître Adama Baldé ne yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji e liggeyaji bonɗi omo yawi firti ɗum ha soro ladde maître Adama Baldé ene wiya kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴeew so tawi ne moƴƴinata so tawi kadi moƴƴani ƴewna ɗum feere maître Adama Baldé ne wiya dendagal pulagu yo yimɓe dutto e ganni mumen yo dutto e fina tawa mumen maître Adama Baldé ene wiya so fulɓe jawama hande so fulɓe piyama hande so fulɓe toñama hande ko woppude gandi mumen e fina tawa mumen mo joguino hanki maître Adama Baldé caggande waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saaha joni omo tawe nder Mbacké waɗɗani taw Touba omo tawe nder leegal bitegal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali maître Adama Baldé numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro ji galle makko e numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo wune maître Adama Baldé ko joguiɗo seeɗan taggal mum mbaɗaɗo rikkoni e nder windere kala maître Adama Baldé mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ma bare sappo e ɗiɗi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to weltare TV YouTube ko musidɗo men a Saydou Abouba kabruji men ɗemgal pular garteten koye ngal ɗo hen pelɓodiral bangal hanki toon to Ziguinchor ɗum ko caggal jillu Ousmane Sonko jillu makko toon to Ziguinchor dañi pelɓodiral hanki hakkude yaadiɓe landa Ousmane Sonko kam ene wondi e yaadiɓe Doudou Ka ha waɗi hen yimɓe nayo gañiɓe hen oɗo hen ñalawma hande noon kanko Ousmane Sonko o hoccodiri e jaydiyankoɓe gam artude ko fati e ngal ɗon pelɓodiral to Linguére toon kadi ko tana musɗo waɗi toon ɗum ko ñalawma hecciyanke walla mbiyen subaka hecciyanke o gam tawede debbo goto jarowo e duuɓi jaranoɗo e duuɓi capanɗe tati e joyya biyetenoɗo Diakhou Diop ɗaccuɗo sukaɓe tato e wuuro witego Lumbine tawe nder commune mo Dodji kam tigui tawa ene warti ɗum ko subaka hanki o ɗum noon wonani caɗele mawɗe no fewi wonani kadi aɗa saaha mo gonen sunare mawde no fewi finoɓe e nder wuuro ngo kala ha tenti joom galle makko kolliɗɗo wonde o walno ko nder suudu kanko e sukaɓeɓe kala fini tan ko nani oɗo hen kabaru musɗo no fewi toon to Kafountine toonne kadi e wuuro witego Diano ko sukaɓe yanoɓe lotoyade sukaɓe lotoyade kamin tigui sanga 19 heures woni yoliɓe e nder tufde Diana ko ñalawma hanki o altino wonande maayo ngo wukkitiɓe ɓalli mabɓe jiita ɗon kamɓe kala woni hen ko duuɓi hakkude duuɓi nogase joyya kam e duuɓi nogase nayya ɓalli mabɓe jiita oɗon saaha duuɓi nogase nayyi e duuɓi nogase joyyi ɓalli mabɓe jiitama e gonta ko Lamine Ka wiyete goɗɗo wiyete ko Naffali Jeema kamɓe kala ɓalli mabɓe jiitama ɓe tawe e morga wonande wuuro wiyetego Diana toon to Kafountine keddanana joni kene foto wonde temedere e capanɗe jeeɗiɗi e joyya taw ko ɓen wonnoɓe e laaɓe yinnoɓe e taccuɗe ɗo hen maaje yaɓande toon to Espagne kañumen teeɓa ɗum noon nayo e mabɓe e tawa ko ɓen awoɓe yinnoɓe kay nawdeɓe e ɗeɗon laaɗe tawa noon kamɓe ɓen jolɓeɗen laaɗe kala goto hen kala totti ko hakkude capanɗe joyyi ujunere ha fayen ma capanɗe jeetati ujunere saaha kamɓe kala ɓe tawe e juuɗe dadiɓe caggal hofgoji juuɗe kame seppoji wonande ɓen gollotoɓe ko fate banggue
kuɓam leydi sénégal caggal ɓe natani gueddere ñalawma hanki o ɓe ñamata ɓe jarata sala guenale centre les airs toon to dakar waɗani VDN no feewi ɗum noon ɓe kolliti ko yiddeɓe golle ɗe ɓe golade nde mbawata tigui waɗede hen embauché kayitaji mabɓe inde mabɓe nanne kayitaji beele kadi ɓe mbawa heɓanade ko fati e banggue wonande altraite mabɓe ɗum noon so tawi yaridani ala kala ko jogori gasde hen haydara to Maroc sénégal naɓe tatto ñawama toon ɗum ko ñawore duuɓi sappo e kasso duuɓi sappo e kasso nokku biren Nador ko toon ɓe ñawa kono kamɓe kala koɓe jeetato en tatto ko sénégal naɓe kamɓe kala koɓe hoɓɓe iwɓe e nder afrique oɗo henna mo gonɗen ɗum ko caggal yinnoɓe yaadeɓe toon to Espagne woni hen jinnoɓe ɓe nirde ko nokku biyeteɗo Melilla woni hen kadi koye laana taweteno tawa ko ɓen tigui taccinta won e ɓeɗon hen goto noon ko Aliou Diallo goɗɗo ko Boubacara Diallo no wonde demeya kamɓe kala ɓe taƴana duuɓi sappo e kasso joni to sénégal keddoɗen sappo e goho enseignant taw ko yinnoɓe seppude yaadu mumen ha toon to joɗorde jagorɗo kalfinaɗo jangde toon to Diamniadio kañumen nanga taw nanguiɓe ko police ɗum noon yinnodeɓe ko seppude ngam waytade caɗele mabɓe no wiiri jayindeɓe tawete koye fedde wiitede frappa toon to Dubbaya ñalawma hande o ene teska mawɗo leydi sénégal ne tawe toon kono kadi ko fate banggue leydi teddungal teranga ne tawe toon kam e gueɗe mum kala ɗum noon ko Dubayi ngam 2020 ngam wadde ɗon expo ji mumen ko fate banggue gueɗe garɗinteɗe e nder windere nde kala kene fotto wonde 192 leydi ene tawe toon o saaha ngam hollirde gueɗe mum kala hoorejo leydi sénégal Macky Sall ene tawi toon o saaha ngam sifodirede cifande mawɗe no fewi ko fati e banggue ɓamtare leydi sénégal to sénégal keddana joni ma en gatte jagorɗo ko fate banggue cellal ɓalli leydi sénégal no woyi wadde e kala subaka so hokkirde ko fate banggue oɗo hen boros mo leydi taweteɗo e nder leyɗele ɗe kala ha tente leydi sénégal temedde jeenayi e capanɗe jeetato e nayyo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko neɗɗo goto tawaɗo ne jogui ɗum ne ko daɓaɗo andaka hol dabɗo ɗum yimɓe jeetato keeɓi cellal mumen kene fotta wonde yimɓe jeeya o saaha ne tampine keeɓa safara mumen sen giwi to leydi sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo mo leydi Mauritanie cellal ɓalli holliti campagne national e nder leydi ndi kala ko fate banggue dépistage taw ko cancer du sein kame kol kala ngam haɓade ko fate banggue oɗona ñaw ɗum noon ko wasiyademo sukaɓe rewɓe duuɓi jeenayya ha duuɓi sappo e nayyi nde mbawata vaccinade ngam haɓade oɗo hen ñaw kono o holliti dépistage o oɗo saaha fuɗɗi ko hanki kono ko debbo jarowo e duuɓi nogas e joyyi ha fayenma duuɓi capanɗe jeegom e joyyi ngam oɗo saaha ƴeewede so tawi jogaki oɗona ñaw ngam ustude on ñaw e nder leydi Mauritanie kala to Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli ujunere e temedde nayo e tatto woni ƴewdaɓe kikiɗe hanki o tawani jogui oɗo hen boros ko sappo e jeetato capanɗe joyyi e goho keeɓi cellal mumen ɗum noon ko ñalawma hanki o jagorɗo cellal ɓalli ɓe keeɓi kene fotta wonde temedere capanɗe nayya ujunere taw ko dose vaccin AstraZeneca giwɗo toon to Espagne taw ko ballal iwgal e leydi Espagne faade Mauritanie haɓade oɗo hen boros biyeteɗo coronavirus taweteɗo e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddoren ha joni haɓantoɓe wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdelaziz hetanɓe makko ɓe hanki ɗaɓɓiri suudu ñawore wonande Aziz neɗɗo mabɓe nde wata ɗaccitede caggal nde ɓe jurniti ɗereji on ala kala koɓe tawi hen ko nanguira taw kadi ganduɗa ɗum ɗo hen ene joofo ko ɗum ɗo hen nanguira kamɓene ɓe kolliti yiddeɓe ko on nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde dumbaɗo e nder école police taweteɗo e nder Nouakchott kaggullaɗe mo Nouakchott heeɓi pont uji ɗiɗi taw ganduɗa ko rulla taw kadi rullat ɗum ko fate ba rullete hen ko fate banggue conteneur uji mo ganduɗa ɗin pont uji ɗiɗi kene fotta wonde sappo e joyyi métre gam oɗo saaha newnude jippingol conteneur uji toon to kaggulaɗe mo Nouakchott gam wawde
ƴellidde gollete toon ha ɓuura wawde newade jagorɗo awo maje kadɗe leydi Mauritanie Wuldu El Jeyni o holliti ñalawma hanki o ɓoyata ma wat jonde taw ko jonde kaldigal hakkude ɓen gollotoɓe fiile awoji taweteɗe nder leydi ndi kala ɓe mbaɗa kaldigal gam safrude yoga e caɗele taweteɗe e awo oɗo saaha mo gonen e nder leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo kotki e nder leydi Mauritanie erima oɗo saaha mo gonen ɓiɓɓe leydi ndi kal nde wawata gollodirde mabɓe gam haɓade kala kene wiye jeygu leyɗele woni jeygu terrain ngaji e nder Nouakchott e ko taari ɗum kala taw ko jeygu ngo rewani lawol wo jertini noon wonande ɓeena yeeyoɓe leyɗele kam immobilier ji taweteɗi toon kala oɗo saaha yeydeɓe leyɗele taw ko jeygu ngo rewani lawol e windidde kayitaji ko fatti banggue titre foncier taw ganduɗa koye dow fenade kala oɗo saaha o jertini ɓen kala kam jaggaɗo en yo andu kam oɗo saaha ko yeeso ñawore woni ko fayi ha tenti noon immobilier ji taweteɗi toon to teyerata kam e tojinino ha fayma toon to Tafrakh Zeyne gam teskede ɓen ene kewi wadde ɗiɗon trafic aji to leydi Mali ko fate banggue ñawa coronavirus e nder leydi Mali sen giwi toon to leydi Mauritanie koto leydi Mali ñaw e nder ñaw coronavirus e nder leydi Mali no wiiri jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi wonande kikiɗe hanki o tawani jogui oɗo hen ñaw kene fota wonde 19 neɗɗo woni tawa ɗum noon tawa koye nder koli koro ha fama toon to Sikasso kam e Bamako kala ɓe mbasimi ɓe leydi nde mbawata oɗo saha himmirande ko wiyete vaccin gam haɓade oɗo hen boros ɓurɗo teskede hande e nder leydi Mali to Mali kedana joni gaten koye remoɓe ko fade banggue bukki woni wiro remoɓe guese mumen taweteɓe toon ɓe kolliti kamɓene e nder région mo Sikasso caggal nde mbaɗi jonde mabɓe mawde to nokku bileɗo Kadiola gam oɗo saaha eradeɓe laamu leydi Mali yiddeɓe oɗo saaha mo gonen ko laamu leydi Mali nde waylata yoga e ciifande walla ni yoga e systéme no yeyirta wonande ɗiɗon bukki caggal kamɓe teskadeɓe guilay toɓoli ha e keneli ha e tampere ligguradeɓe juuɗe kala soɓe ndemi ɓe gayni soɓe jeeyi ala kala koɓe nañata hen ɗum noon ko caggal jonde wonnode toon to Genève ko fate banggue ñalawma wirot e tawtorede hoorejo jagorɗe leydi Mali keddoɗen ko hoore jagorɗe leydi Mali woni Chokela Maïga jillu makko toon to Genève taw ko ñalawma wiro ko toon o suuti konnguli makko gam hollirde wonande leydi France aɓe tuumi ɗum heblude won e fedde toon to Kidala nden fedde wona fedde heptinade taw ko heblude nden fedde ko fate banggue koni yankagal e hadde wonande leydi France koninkoɓe leydi Mali nadde toon to Kidal ɗum noon ko konnguli wonande hoorejo jagoɗe leydi Mali siftini ɗon ɗiɗo dumunnaji gal hakkude leydi Mali kam e leydi France ene ɗeɓi herƴude no fewi to yeroso haɓade kala kene wiye jeeygo médicament ji e booli ha e jeereji kala ɗum jeeyi sababu safroɓe taweteɓe toon kam e infirmier ji kam e éli locaux en kala ɓe mbaddi junggo e fawde gam haɓade jeeygo poɗɗe jarateɗe kam e siroji e gueɗe kala taw wonani e pharmacie ɓe jertini kala jeeyowo ɗum kam yo nattina so tawi nangamane gasa gueɗe cattuɗe pawe e dow muɗuma sen giwi toon to leydi Mali koto Guinée Bissau Oumar Sissoko Mbal hoorejo leydi Guinée Bissau bismima hanki jeeyaɓe e fedde witende FNDC nde leydi Guinée Conakry darinoɓe haɓade troisiéme mandat mo Alpha Condé woni Oumar Silla gonnoɗo e kasoji ɗi Conakry ɓurnoɗo andirede Foñinke Mengue wonde Ibrahima Diallo kame Seho Kundona ɓeɗo hen woni ɓe bismi toon gam jokkodiral hakkude leydi Guinée Conakry kam e leydi Bissau ko wona ɗum ko noon kanko Oumar Sissoko Embalo mo leydi Guinée Bissau holliti omo heebi ɗoftodirde e leydi koddigal kam e cehilagal woni Guinée Conakry ha Guinée wawa yaltude e caɗele to Guinée Conakry organisation de défense des droits de l'homme ɓe mbaɗi jonde mabɓe woni MDT jonde mabɓe gardugol biteɗo Fédrice Fromo ɓe erima laamu heeso nguɗo henna joɗingo joni ngo nde wawata jaɓandeɓe ittugol ko wiyete pende moro woni tan woni ñawore wargo nde ittete nder leydi ndi ɗum noon ko caggal ñalawma heccanki ñande sappo nduɗo hen lewru mawninede e nder windere nde kala nde ittete ñalawma pende moro woni ñalawma ñawore wargo ɗum noon ɓe erima laamu ngu nde wawata jaɓandeɓe ɗum joni toon to Guinée keddotoɗen ko fate banggue libération de la presse
taw ko to bange privé ha hande ne jogi caɗele e nder leydi ndi ɗum ko caggala nde ɓe dañño caɗele mawɗe no feewi hakkunde mabɓe Alpha Condé ɓe ɗaninoma walla nde nguɗo hen laamu kesu laamu transition arngu joni ene gasa maɓe camor no feewi kono ɓe kolliti gila tan militaire ƴetti lefol laamu ha yetti hoore jagorɗo kala kamɓe ɓeena médiaji privé ɓe jiita koye mabɓe ko waɗa ɗum ko ñalawma heccenko yogay mabɓe ɓen médiaji privé dañi caɗele gaña taw gañi ɗumen ko ɓen koninkoɓe ɓe erima laamu heesu nde wawata daranade ɓe kamɓe walla oɗo saaha ɓe gullito syndicat ji mabɓe to Côte d'Ivoire ɓen dilloɓe e cellal ɓalli kolliti so tawi ala ko gasi ɗo e 19 nduɗo hen lewru koɓe natanoɓe hofgoji ɗum noon ko caggal nde ɓe tuumi wonande kabino jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli oɗo saaha ne dirtini kala ken wiye prime haɓade ñaw coronavirus panoɗo e ɓen safroɓe haɗo ɗo gonen ala kala ko gasi hen haydara to Burkina Faso udditgol ñalawma hanki 11 nduɗo hen lewru octobre ñawore ɓen 14 tuumaɓe juuɗe men ne moddi e wargo Thomas Sankara hen 12 noon hanki darima e yeeso ñawore kono leelani tan udda dirtina ha ñande 25 nduɗo hen lewru ene mabɓe noon biteɗo général Jurbel Diendere kañum e hormi tawa en mo ganduɗa ne taƴana duuɓi 20 e kaso gam wannode ɗum kuddata hitande ujunnaje ɗiɗi e 15 Blaise Compaoré tuumaɗo hen mo wonani nder leydi Burkina kam e kafando ɗiɗo kala tawaka toon jogori ko ñawede ñawore contumace to Burkina Faso koninkoɓe ɗiɗo mbasi pittal men taw ko fettande wotere wande nokku biteɗo Francoso ne tawe kerol hakkude leydi Burkina kam e Côte d'Ivoire koninkoɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen to Nigéria état mo kawra ko école Qur'ana goto directeur mum yowa école udda ɗum ko caggal nde vidéo goto yiya e nder weeyoji leydi Nigéria kala sukaɓe rewɓe kamɓe worɓe kala ene piye toon piile musɗe no feewi kono kadi jeeyi sababu ɗeɗon piile gam directeur école wiide won feet goto wanno e nder oɗon état ɓe noon janggoɓe ɗon Qur'ana ɓe ndeyi yaade toon to feet to ɓe jari toon ko wiyete sangara ɗum jeeyi sababu nde ɓe garti ko sariya fiiɓe ɗeɗon piile musɗe no feewi kono oɗon école yowama kono hewɓe kolliti ko école mo ganduɗa ɓurɗo garɗude e nder état mo kawra to RD mo Congo rebelle mo ADF yoɓima kene foto wonde 17 fittandu taw ko ɓen jamburen mbiyani mbaɗani taw yooɓi fitanoɓe ko rebelle e nder falde Beni toon to Tunisie ñalawma hanki o kene foto wonde ñalawma hanki 11 nduɗo hen lewru octobre kene foto wonde 29 jagorɗo hen jeenayo ko rewɓe kamɓe kala ɓe darima e yeeso hoorejo leydi ndi woni Kayta Sayida en wondi e biyeteɗo Nadial Bouden hoore jagoɗe leydi ndi ɗum ko caggal nde ɓe jooɗi kene foto wonde 11 yontere ɓe ngala jagorɗe e nder leydi ndi kala toon to Ghana kene wona yimɓe tato kañumen mbiya toon teɓɓe nanguiɓe ko police e nder diwana mo volta ɓe nanguira ko yinnode ɓe yeyde suka gorko mayɗo ɗon e ɗon biteɗo Albert taw kadi ganduɗa on maayi tan kamɓe tini ɗum kono hay jinnaɓe on tinani caggal nde ɓe jokkodiri e féticheur goto woni dabrowo goto aɓe kalda on téléphone dañi tinɗo haalani police nde police wawi ñukkidade ɓe kalda prix kene wona ujunnaje 7 sedi to ganduɗa kene foto wonde temedere nogas e nayya ujunere taw koye koppreje franc CFA ɗum woni koɓe kalduno kono caggal nde ɓe kocci oɗon mayɗo gam wadde ɗum e oto nawde ɗum hawre police nde tini faye mabɓe ɗon ɓe dogi kono kamɓe kala ɓe teɓama oɗo saaha noon féticheur jinnoɗo sodde wonande oɗon mayɗo kañum o saaha ene yiile toon to nokku biyeɗo voltane tawe e nder leydi Ghana to Cameroun teskama nduɗo hen lewru maniru ha famandu no gonɗen ɓeydugol cogguji leydi ndi kala ha tenti toon to Wagadugu ha tenti noon e ɓeena wuurɓe yarde konjam oɗo saaha ɓe teskima ɗo wonno sukkode buuɗi 10 tan joɗɗa gooɓa ɗum woɓande wotere jooɓa buuɗi 10 oɗo saaha yeehi ha yettoyima kene foto wonde a yettima kene fonde 130 mbuuɗu kono teskama ɗeɗo hen balɗe yeehi ha yettima 150 mbuuɗu kono kamɓe kala ɓe kolliti hen mette mabɓe no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon
gido mon seyni mona sar abdoullahi sar ketki malaki jam yo jam Allah hira nena